بسم الله ما دا كان إبراهيم كان غندرالو كاتدلينيول وقت ما يونتي أمين بما بسم الله ما يهو ترما دا دانغ واندو جان مهيرمون بندرابي تكتوبي اتشيب حالي تسميتن كريكو نغندو دا جان مهندو وانا ينتو كبير لكو مسيدمن تيارنا ميدن يايا ألفا جا tari ka di ganduda to kabire ka di de ko aminata sire basum yubri karala gal ko abbas manala bas tari yow tere meden danga wadu ene do wono do musido modon ibrahim umar kan katti de ngol mo anya de yare yade mutuga ba soini de mare changre do gadi ba ni kaba ni riya dingirangal ko en ganda musid meden haruna mamadou diallo cernam ben mi ni me musid meden musta ben aishata nyan sokna habigiro wala biem modie kula ko ka en chalmi sokna huwa ahmadi daramo ko non kadi ganduda en chalmi musid ben mi men cerno kibi ja dum nota ne den biya ganda cerno adam nonde adam sikumi baro en calmini dum bindi di gardali gal fe jafodon en calmini deddi meden fati ndaw ko non le kadi gog esel seyda salminama a jurama tadira gel meden salija hande no kam ni jurde muni eden gandi san kumtari
ko peewtiide no feewi dum non tande den gandi wanda hakkireede no feewi en calmimo ha ton to laamor ko gendi Senegal kono kadi ha ton to Agne meje besnude yontaabe en calmi do Aissata Malawsi debbo wudduru le jaabe walla biyen dulumaaji go dembe e nay dum non kadi ko don calminirte no ganduda e bande meden seyil meden bingel meden ko non kadi calminen musidde meden cierno sidi en juurima cierno sidi e lewru korkaka tan ko woni baadi hande yewtere meden ko ko wiite wallo diral dum non karallaago golle kettina e fam Sandiore malaro amadi gele ko bado bin tola piga wal boli sinti jamto filla karebo e jale dane mayo e a jamwa jiba dane ma ta ko jamo pari dane gura na de dole kabila gwena mo singu jam jam so le bo mi girai na be ruzi sala mo che le ki lo tanga me o min je ya le ki do dadi charmi de ken da duta nange en calmini tan biyen kubal de dangal la hettiyankoɓe meɗen sen mbi noon tiitode yewtere men ballodiral bandiraɓe kaaɗo haala wonko joppi eɗen gandi sen jeehi to nder ɓurana ceerno sidi en nan ɗo kañumen ɓurata wawde laɓɓinde ɗum jomiraɗo wi ay yimɓe so tawi oɗon ballodira yo taw gummani ɗon ko goto kala ene walla bandum ɗon laawol ngol rewata ha ɗiggana jomiraɗo ɗiggande jomiraɗo noon ko wadde ko yemiri ko woppa ko haaɗi ko ɗiggande jomiraɗo tagore nde e yiɗande ɗum o wi joni noon so tawi on paamani ko kalmi ko mi firana on andi wom kaɗo haal ɗon ko jibini ngoɗo miijo ngari sowiiɗen afrique so jiɗi mbiyeɗa afrique bangge hiie osen ko yirlaɗe e biyaɓe
ko mabube sudu kaase e ko nandi.